julde rasulu sallallahu alaihi wasallam en jettinen e baba khalifa men dine khalifa men aada jibi ko be men pini tv tawtebe der e bowledi kala jamala wale mon min calmini min guri min nyaagi mo duwa ko kadi min nyaagi mo yafuya min biyon bismillah mon ro windu jayde no ador no kali subaka ay san jaay wulude musa nya kono debbo mo dara hale bon jaay do o e tati bi ma jokkan no ngandati filan non leppi didon ko kay yewtan don golle badde fay dinde ko kay ya adilla tagalla kewngal ewron fanmo wergede ren no feeti hay ndi ndela jaydeji kono dum ko musibe teddubi yebe ko bayo pini tv ya al ki fatanye do di dum hay to dernier numéro men de la semaine wadi digi man bawtire do jamma holko sifa e kele gade jayde li Senegal euro subaka manano didono al juma hayna wala sappo jere novembre 2021 jale li Senegal yoga e mani gati natalla on suko debbo Fatima Dione onoɗo ministre Sénégal hitade 2020 hitade ɓendude tigi jogi noon min kuɓeeri on titre ministre Sénégal 2020 oɗon debbo de ɓuuri artude nder dernier leydi Sénégal kona ɗum ko gulliteten e oɗo subako jayde vox populi nde ari koye oɗon coup de tonnerre oɗon fanno dowrugol mum gonɗa tigi ɓe meeɗa ko ɗum caggal ɓeɓe koto Diourbel ene wayno Benno Bokk Yakaar fooli tigi wallu Sénégal Benno Bokk Yakaar décapité ɗum walluwa maalo bamo PDS on mo ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum tête de liste proportionnelle e nder tigi oɗon diwan ene wayde ko maalo ganduɗa tigi woppiti wallu Sénégal tawte Benno Bokk Yakaar ne tawi nder helloto tan nde ɗon jayde vox pop caggal kan ene tawi ala haali ganduɗa ko violence politique ene wayno des organisations société civile won pelle gummiɗe mbi lan jitta yitude walla mbiyen jiiɗa hankkadi yitude violence e nder politique cotma min garmi garaji ɓe mbi ko yo doko ɗen pelle ɗe ko ɗum nde woni ko ummini ɗum ne tawi nder hello jowɗe ene jayde alhaali kilifa wasde hokkede liberté provisoire ene wayno goomu yana ma ine felliti ganduɗa kay ko wadde seppo ganduɗa ko seppoji kewɗi ɗum ne tawi nder ndeɗon jayde vox pop quotidien e Madiambal Diagne arti ko yala haali ganduɗa ko sumoji local ɓe mbi ko recours waɗa faade oɗon candidature Mamadou Lamine Dieng ene wayno noon ka goɗɗo mo gondati ene tawe hen koye goɗon hello jeeramo ɓe mbi ko goɗɗo ka cour d'appel mo Kaolack ene wayno waɗi saisir Cheikh Issa Sall ma tigi ma heeɗe e ñalawma hande o tigi ɗum ne tawi nder ndeɗon jeyne caggal kamɓe gatti ganduɗa koye alhaali ɗannirde ndewa lawol yoge laaɗi pawa juumo ɗo taw ɗo e Sénégal a jinno duñirde yaade to Espagne ene wayno ko ujunere temedde joyi laano woni ko fawa jungo kene tonno e ujunnaji ɗiɗi e temedde tati innama aade woni de fawɓe hen juuɗe taw kay ko ɗo wannoɓe ndeɗon laaɗe yana mar jaggugol kilifa walla ndeɗon wasgol oppitere kilifa ɓe mbi koɓe seppoɓe min tawi nder helle jenaɓe ndeɗon jayde accusation de viol suivi de grossesse Miss Sénégal 2020 dans un défilé de polémique on moni défilé de polémique mantiniɗo ɗum ne tawi nder helle jewɓe ndeɗon ko jayde le quotidien jani lase oɗo subaka e natalla sohna Aminata Touré Mimi Touré on mo gonɗa meɗi wonde hoorejo jawgat leydi Sénégal kono kadi on debbo mo gonɗa o wi ɗum fartangi ardare communauté économique social et environnemental conseil économique social et environnemental mo gonɗa tigi Idriss Seck heɓti place makko o wi ko il faut arrêter de jouer avec du faux ndentoɗe figirde jeygue ɗum noon noon ɗiɗon kongi walla mbiyen oɗon waso waɗum ko faade ganduɗa kay ko ɓeɗon ɓe ganduɗa tawe nder landaji dawrugol taw ko wutortoɓe suwaɓe taw kay ganduɗa ko waɗa ɗum instrumentalisé beele yo waɗa wone gueɗe walla mbiyana yo mbaɗɗa wone ganduɗa koye ko musibbaji ko sohna Mimi Touré waɗi kongi faade mabɓe l'opposant Macky Sall n'a jamais proféré des propos déplacés wonde Macky Sall meeɗa tigi ganduɗa ko sudde kongi ɗi ganduɗa tigi ndewa lawol walla mbiyana koye ɓurtude faade mabɓe ɗum ne tawi nder heletotoɓe nder jayde caggal kamɓe mbi ko 10 commandement contre la violence politique kene abbo e pelle sappo darima lang mbi ko ganduɗa ko yo dokko alhaali ganduɗa ko violence e nder politique pré électoral walla nder post électoral foof de yo dokko ko hunde ɓe jiiɗa yen ɓe mbi ko lanti ɗoɗɗon ɗo jammi rewmi ɗon nde ɓe dewti caggal kanen tawi natal Thierno Alassane Sall e nder ndeɗo jayde cuuɗo kongi faade Idrissa Seck kane tawi nder heɗo jeeɗiɗo ndeɗo jayde las enquête e natal Miss Sénégal e ganduɗa kay ya natal mum e wondu sattunuɗo tigi nde hokkandi ɗon ko ɓeeri ko bojji weltare kono hande bojji ɗi o arɗi ɗi ɗon goɗa bojji weltare ko bojji tigi ganduɗa kayya ko o mette e caɗele aduna jeggimo la Miss Sénégal ɓe mbi ko waɗama violé kono kayya oɗon violé heeɓi hen ganduɗa kay ko sowade hen o jibini guel ɗon cuulel gurel gilla lebbi joyi a yarata oɗo saaha ɓe mbi ko Fatimata Dione ndeyi Fatimata Dione oɗon suka debbo ganduɗa tigui e holliti ko oɗon commission walla ɓen ko comité ganduɗa ko d' organisation Miss Sénégal ɓe koɓen de en jeeya waɗɓe mo violé kono kay en jeeya sowɓe mo ko ɓeɗon tigui mbaɗi mo ɗeɗon golle ɓen hokkuɓe won ndiɗon kuɓɓeɗe hitande 2020 nde eno nde ɗum tawi nder hello jeeɗi nder jeyde Amina Badiane noon
on mo ganduɗa tigi ko kañum woni ganduɗa ko gardiɗo oɗon no ganduɗa kay ko comité de l'organisation ministérigal holliti tigi oɗon na ndeyi Fatuma Ndionna komi umma ndewani lawol sabu tigi o holliti yiya wonde so tawi koy ko on ko waɗana violé watta cherché ene wayno holliti ganduɗa ko leeɓi limtinde hamina ɗo oɗon suudu debbo ɓe ganduɗa to heeɗi ɓe nodda ɗum kono kay ɓe ganduɗa tigi holto heedi e Sénégal hay so noddi ɗum wiyete koko yeehi wuuro mumen kono kay yiya koko yeehi safroyade sabu sellani kono ko ganduɗa kay ndeɗon jonde e kuccidiral jenekoɓe holliti tigi oɗon ko haalata ko ko konguiɗi ndegayke kono kay ko haalaka rewani lawol ɗum ne tawi e nder jayne enquête l'observateur ha joni ko ɗon tigui rewi arde makko kanko accusation de viol civil de grossesse kanko ndeyiya Fatima Ndionna ɓe mbi ko le jeu de cache-cache de Miss 2020 ɓe mbi ko omission volontaire ou oubli de la chronologie des événements beele o weelata no haali walla o yejjini ganduɗa ti holno ɗeɗon ganduɗa kay ko ɗiɗon ñalɗi holno goruno walla mbiyen ɗeɗon gueɗe holno jarno saabu ganduɗa kay ko hokkirino ene wayno nder ko lebbi ɗiɗi caggal mumo kono ko yiye ɓurti walla mbiyana ɗiɗon lebbi tigui ɓurti e ko dañi ɓinguel faade joni caggal ganduɗa ko Miss Sénégal hokkirede ko ɓooya e tirawel e jeng ganduɗa ko ndeyi wima ganduɗa ko ɗo e ɓiɗɗo makko dañi lebbi joyyi beele ko koye oɗon comité o ƴettiduɗo reede ala ko alamu ɗum noon en tawi nder helljene nden jani ɓeɓe ko les incohérences d'un récit double la grosse bourde de Amina Badiane sur le viol ɗum ne tawi nder hellon jene nden jani caggal kamɓe Barthélémy Dias ɓe gatti mum no hannete ni ɓe wi ko bartale coup de point politique holko suuti holko haali kaɗon en tawi nder helle jogom nden jani yusumaji gen ɗuura les échos oɗo subaka article collectif diffusion d'image à caractère personnel et d'image d'un cantonnement Diop Taïf ko oɗon gorko fawa junngo ɗum ko caggal nde woni filmé oɗon kan Abdou Diassé ene wayno ko toon tigui tawetno ɓen ɓe ganduɗa tigui ɓeɗon ɓe ganduɗa ko fanniyankoɓe dawrugol walla mbiyana ɓen ɓe ganduɗa tigui ene tawe e nder ganduɗa kay ɗum ɗon ko wiyete lande coalition Yewwi Askan Wi caggal tigui ganduɗa ko woni sappo nde wonno ene wayno ko oɗo gorko filmino ɗum ha woodi ɗum ganduɗa koye ɓugge karala kesse enquête o yettimoma ha sadio tigui o faye jungo oɗon activiste wiyete ko Mouhamed Lamine Bara Mbacké dit qu'il voulait juste filmer les ambiances parquées dans le camp o wi ko ambiance gonnoɗo tigui o yino filmude kono de hunde foof sa film yata duyi coppal walla mbiyata duyi yamirode jomum ko donné à caractère personnel ɗum tigui saabi fayde jugo ɓe mbi ko Miss Sénégal 2020 victime de viol suivi de grossesse ko waɗade violé taw kaye o ƴetti reeɗo nde Fatma Ndionna ko kanko de haala mum haalte ɗon révélation explosive de Miss Sénégal 2020 Amina Badiane noon e comité mum mbaɗi joni kuttodiral jeynekoɓe kono kayi han politique tigui aminta ganduɗa ko oɗon na nde Fatma Ndionna ko wona e mabɓe tigui ƴettinduɗo reedu kono kayi wona e mabɓe tigui waɗa violé oɓe kolliti 10 000 signature waɗama kina toon e ganduɗa koye waktu goto foof de ko wadde destitué walla mbiyen wadde licencié heptude licence oɗon comité Miss Sénégal pour apologie de viol beele ganduɗa ko oɗon commission ma waɗe dissoudre foof de ne tawe nder ganduɗa ko hellonema nder jani kono oɗon pétition waɗama lancé signature ji kene toon ujunaji sappo signature ɓe keeɓi ɗum e nder waktu goto dernier libération oɗo ganduɗa ko subaka ari ko yiya ganduɗa ko yiya koye chantage sexuel taw kay yowite koye Facebook relation sexuelle forcée diffusion de vidéo compromettante sur les réseaux sociaux ɗum noon ɓe gari jomum ƴetta vidéo janandi waɗa ɗum e nder ganduɗa kay ko ɓoggue karala kesse oɗo gorko wiyete ko Arona Ba ene wayno ko gorko ɓooyɗo wadde ɗeɗon gueɗe ƴetta tigui ganduɗa ko vidéo ji janandi walla mbiyen waɗa chantage jomum en e nder ganduɗa koye Facebook ha e tigui ganduɗa ɗum noon ko wiyete e numéro aji jomumen walla mbiyen heɓa donné ji jomumen vidéo ji jomumen ɗi kantoridi ƴettan ha ganduɗa ko yiya ko o holla waɗa chantage ɗum noon ɗeɗon gueɗe o ƴettano ko koppinaji makko sehila makko rewɓe ganduɗa ko ƴetta nate mumen o waɗa e Facebook makko ene waɗa Facebook makko winde ko Soda Diane taw natal ko suka debbo o waɗi ngal ɗon natal ene wawi noon kanko Arona Ba ko joni de o fawa junggo dow sene dannan noon lela mayta fenade e ganduɗa tigui jutta ene wayno koɗon gorko fawama junggo kono kay yiya kene tolno capanɗe jeetati innamaɗe ɓen woni ɓe o lefti ɓen woni ɓe o lori ɓen ɓe woni ɓe ganduɗa o bonni gurdammeji mumen foof sababu nde ganduɗa kay ko Soda Diane ɗum woni profil makko taw kay yiya ganduɗa kay ko ɗum noon woni de ko waɗanno ganduɗa ko direction de la sécurité ganduɗa kay ko kañum ti paye makko jungono hannde ni oɗo saaha mone juuɗe ɓeɗon daɗiɓe ɓeɗon kala ganduɗa ko sukaɓe ɓe ganduɗa ɓe waɗanno appartement meublé walla mbelde waɗanno gueɗe kantirede ganduɗa ko hakkude lebbi hakkude duuɓi sappo e jeegom e duuɓi sappo nogas e goho kañumen duyi ko mineur aji tigui woni ɓe waɗanno ɗeɗon gueɗe chantage hay gande kalis e gueɗe baɗe noon ko aynoyi walla mbiyen ari koye oɗon fannu gaynaka
avec le premier recensement du septel bientôt lancé keletono ujunere e temedde ɗiɗi capanɗe e ɗiɗi ganduɗa ko Zénith ganduɗa ko gestante réceptionné demain ɗum ko janggo jogori wonde so hajiɗo Allah kono ɓe mbi hitande 2020 élevage walla mbiyen ganduɗa ko gaynaka ene ganduɗa ko darino e tolno ganduɗa ko nayyi piccal tati kalten nder jiɗɗa oɗon PIB leydi men Sénégal kono nogas e kalten nder jiɗɗa oɗon secteur primaire wadde mbiyen gaynaka heɗade caggal e ganduɗa kay ɗum ko wiite ganduɗa ko o yaadu walla mbiyen ganduɗa ko ɓamtare e leydi men Sénégal gaynaka tigui wonno couvrir oɗon fannuɓe politique ene tolno ganduɗa ko 2,5 ujunere ina waade kañumen tigui ko yurtinoɓe gaynaka kono hen tigui wuranno no hannit ni no waji ɓe mbiyata ni gaynaka ala samedi dimanche en hasi tigui wurna yimɓe fotɓe noon so yimɓe toppi noon leydi en Sénégal kala ne wawi wurde gaynaka lasten ça c'est sûr jayde stade coftal ɓalino e sande heewide ko kayre uddata damal ene wayno natal iso wiyte ko Ismaïla Sarr ɓe wi ko le détonateur fidèle lieutenant de Sadio Mané ɗum noon tawi ɗo noon ɗeɗon golle paydinde ɗe o jokki waɗde kono kay deuxième joueur le plus décisif so Aliou Cissé ɗiɗon biwuji ɗi o marki ɗiɗon passe décisif ɗiɗon penalty uji ɗi o addi fof noon en tawi nder hello ɗeɗon ɗeɗon jayni fanen koɓe coftal ɓalli wan ɓenna ɓen ɓe ganduɗa hakkillaji mumen feɗɗiti oɗon banggue gaddi hen jeende mum no hannit ni e hollide mbaw ko oɗon gorko mo Saint-Louis gorko mo ganduɗa ko woto fort kono kay oɗon le 218 de l'équipe nationale du Sénégal go iso go gaynde ɓe mbi ko Neymar beelen jogori fettude pourtal ganduɗa ko PSG e Nantes ɗum jogorode ko ñalawma aset janggo sababu ne dañi ɗon gagne nde gagne hay pourtal ganduɗa ko Brésil Argentine heɓati fertangue fettude Neymar beelema jeeye ɓeɗon ganduɗa ko parisien jogorɓe huccindirde les citoyen ɗum koye match ganduɗa ko o Ligue des Champions koko namdal en ceewe nder gagne stade ɗon tigui guddiɗen kelegaren jayde leydi Sénégal on subaka ene wayno gudditen gueɗe renndo Aissata Ndiaye ne heewi wiide hello wongo garten koye ganduɗa ko ɓen wonɓe e ɓoggi karala kesse Facebook e gueɗe ban noon taw koye ganduɗa ko battiri ko rewɓe taw koye ko worɓe tigui mi sikku Facebook walla ganduɗa ko so réseau wiyama social ko ganduɗa ko wadde jokkodirde yimɓe nde wonon laako waɗirte ko hoore waɗirte hoore ko yo ganduɗa ko dende nangue gueɗe ban noon so tawi watti ɓuccade gande yo itte werle hande aɗa yiya ganduɗa ko la majeure partie ganduɗa nene nder ɓoggi karala kesse ala ko goni toon sona wadde dénigré des images wadde détruire yimɓe wadde des chantage wadde ganduɗa tigui bonnuno gono meɗen sikku ganduɗa ko neɗɗo foti wadde mandu ko waji ɓe mbiyat ni mandu no hollum kala ko wona haaju ma guitta hen haaju ɗum sa woni Facebook mi sikku fartaño ko wadde des connaissances fartaño ko yiide bandal kono sa natata Facebook aɗa bonna woni no gurnumeje aɗa bonna woni no ganduɗa tigui yimɓe mi sikku ganduɗa tiya fayi ata mission nde wono yimɓe foppina wona mo jiɗɗa e Facebook mbaɗa ɗum demande ami walla wonma demande ami jaaboɗa Facebook réseau ɓurɗo ɓoyde min dañmi compte Facebook 2009 jusqu'à présent je suis mboɗomi nder majjum mais wona demande fof poɗɗa jaabade Ibrahima Thiombane ko neɗɗam ko musidɗam ko minen gollito walla ganduɗa ko Idriss Diallo minen gollito waɗami demande mi jaabo ɗum so haaji ma tami Facebook taw jiiɗa wadde défilé ha yiye fotam waɗa commenté wiya ñaade joni foƴi walla ñaade joni ɓuɗɗi mi salminima juurima waɗa commenté ko belamma divertissement mais jiya foto jomum andar ummi andar jeeya kanko haalanma jeeɓa ha janggo e jaam musibbaji keɗele gara hen kanko are ma ko anarde hoore ma neɗɗo oto yaw wadde confiance neɗɗo kadi oto a wiya hani ya ñaw jorto neɗɗo ne wonma demandami taw namdirma ko fi sabi Allah namdirma ko yiide tan Allah e nelaɗum kono neɗɗo wonma demande ami taw wona ɗum noon woni intention mum hande fof yiyama donc no ko wattude hakkillaji no fewi ko jettini yimɓe no fewi ay aruno ba an ka gorko mbattotoɗa debbo ƴetta foto debbo mbaɗa e profil ma Facebook wadde chantage wonɓe ñamde mum kalisaji wadde woni gueɗe voilà hande o yani 80 ganduɗa ko victime 80 victime présumé kañumen kala ñani hen ñane piège aji makko ñane ɗeɗon gueɗe donc hunde ganduɗa eɗen mbaɗa ɗum déploré ko ɗon gasnirten gueɗe renndo koma ɗum ko kadi siftorde ganduɗa kay yiya ɗum ko wiyete oɗon projet El Capo Family réflexion double cerveau projet mo ganduɗa ko weyndu bosiyaɓe projet mo Mamoudou Diop eɓɓi kono kay yiya ene jeeya soutien appui premier questeur à l'Assemblée nationale monsieur Daoud Moussa Dia maire de la commune de Orkadiéré ganduɗa ko wallude ɗiɗon jeune talent wallude ganduɗa kay ko ɓeɗon suwaɓe wadde ganduɗa ko éveillé oɗon ganduɗa kay ko findinde walla wadde ganduɗa kay yiya ko ƴellide oɗon culture urbain gandu kay ɓeɗon suwaɓe jiite koye mumen eko mbaɗata honde wono neɗɗo sa yiiɗi walludemo wallumo eko yiiɗi ko wallumo wona ko yiiɗi ko nden tigui gandara a wallimo saabu neɗɗo ene haasi so tawi wallama eko yiiɗi ko ene haasi wona ko yiiɗi ko
donc chaque fois lui de Moussa Dia et siftinde le 29 ganda kay pour novembre woni ganda ko concert méga concert avec le bosser avec toute la communauté wala toute la crème du mouvement Imo Fouta kanyum kala en yaagi promo yo yaano hanet ni nde wonnon yimɓe jiɗi waɗa ko sensibiliser andinde rap ko facteur de développement andinde zone talent ji soɓe jaggi hen walla men so mbaddi hen fulle fayde haɓe mbawi yetta to ɓe jiɗi yetta ɗo te aussi wadde erango et toutes les leaders politiques et toutes les bonnes volontés à toutes les privés ndeɓe mballata ganduɗa ko suha men wonɓe Fouta ganduɗa ko ɓe jiɗɓe rap walla yiɗɓe musique jogiiɓe hen fulla jogiiɓe hen mbawka yoɓe balle soɓe ballama mawa toɓe jetti te so wodi maɓe jetti so wodi toɓe jetti maɓe jettindo Fuutatore maɓe jettindo leñol Pulaar nde wonno musicien wawa wonde leñol Pulaar ne wawi wonde jikki leñol ne wawi yewtude gujjaji leñol yiyama ganduɗa tigui e nder yogue artiste aɓe ganduɗa kalen le cas de Youssou Madjiguène kañum saabi ganduɗa ko det africain fof mbaɗe andi tu vois woni jikki Sénégal o wonani Sénégal kanko mais woni jikki Sénégal par ce que on darima haɓanani Afrique fof wadde men ganduɗa ko voilà woni ɓuuri jamma quoi moni kala ɓuymi hen ɓuymi e oɗon parquet par ce que hande eɗen gandi combien de personnes gollide wadde mbiyanna Daouda Moussa Diatta woni c'est à copier c'est à féliciter et c'est à encourager aussi ko ñaganade mo duwaw kanko ko ñaganade mo ganduɗa tigui mbawka duumi ko ñaganade mo tigui ɗum noon yo yaaj yo ɓeyde mawnude nde noon saɗa waɗana leñol ganduɗa tigui a yiita nde wonnoon aɓa meɗa hen soyde wadde mbiyan bon résultat tan keɓata hen wadde mbiyanna les autres talent yoɓe gandu ko banna ko hunde ganduɗa ko sande nde wonnoon hande hol yiɗɓe wadde musique ngala les moyens hol yiɗɓe wadde musique ngala appui hol yiɗɓe wadde musique ngala débbayede wadde so ɗum ɗo fuɗɗima ko wayde fuɗɗima ko fulle fayde ɓe ñaaga hen to waɗo ɓe jettine Bosiaka walla waɗo ɓe jettine Damga mais waɗo ɓe jettine Fuutatore kono kadi waɗo ɓe jettine Sénégal c'est la mission et c'est le challenge el Kapko Family réflexion double cerveau ko kamɓe tigui mbaɗine ɗon e ɓore oɗon projet 29 novembre toto wetti Bosiaka musidɓe tedduɓe kono tigui nowirtene oɗo ñalawma altuma mbaɗa aade men wonata ko ñalawma mo ganduɗa tigui ko altine so ha jeeɗi jomiraɗo subhanahu wa taala to karallagal to wonno toon ko Ibrahima Thiombane in takkino sara makko gorko mo dondu Amed Samba witiri ko Idrissa Diallo en calmini onon darima e foof en calmini ganduɗa ko yimɓe ko men tawte ganduɗa ko toto leydi France tawteɓe toto leydi Mauritanie leydi Mali tawteɓe ɗo e nder Sénégal ha tenti toto e Fouta e Kumbaɗo Mama kamɓe kala en calminiɓe no haaliri en calminiɓe foof ko chef challenge Aboubacry Ndiaye ceerno wiyenna ifrastage ba wudude tigui nenamma sohna ganduɗa tigui haadi gueyi ganduɗa kay ko yaya mi calmini jurmomo e wonde nenam lelɗo si kamɓe kala bon weekend kamɓe kala ganduɗa ko calmini juriɓe ma en jewɗum noon kono ko yiye yewen nde ma won gara beeje kono kadi ma won directeur verso so tawi ganduɗa won ko ngakke haalame walla won komin juumi min ñaagui yafoy so tawi wuulen yuɓɓen ɗum wonno fandare nden saabi jonde men oɗo subaka karallagal Ibrahima Thiombane ɗo e haalirde o Moussa Niang gorko mo garli bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama